bandiraɓe tedduɓe mi salmini on mi salmini moni kala inde mum e yettode mum ko adi fof ko yettude jomiraɗo julde ɓurɗo ɓurnaɗo binde o yettude nene baba wonɓe sababu wodede en e dowlal leydi ndi ɗon e gonɗen en calmini bandiraɓe rewɓe hen worɓe hen sukaɓe hen e mawɓe hen woɗɗuɓe hen e baɗiɓe hen yo moƴƴere Allah wone men ha bada ko musidɗo moon Djiby Ba ari yewtide men bandiraɓe fodde ko jeyɗen walla ko ndenduɗen ɗum woni leñol meɗen nde wonno leñol e ɗemgal ko funiɓe gurdam sikki ala eɗen jetta dendagal bandiraɓe ɗum woni foof yinde mum e yettode muɗum en teddiniri yewtere nde dendagal e ɓamtare leñol ngol woni gooƴa muɗumen rewɓe hen e worɓe hen kala fuɗɗode jaam e oɗo saaha e oɗo dumuna asaman ƴiwni duule ndendi yo gatamare top sagata ɓam pofto hakkille nayi e ɓam jeeɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe wuuro eɓe ladde feccoro ala yo on gone jaam saabu fulfulde ko gotum pularne ko goto nde ceerɗa reedu pullo foof tawata toon tan ko pullo ɗum noon peccoro nafata en yo pular wuuro daɗa e juuɗe añɓe mum datto kala leƴƴi ɗi jiiɗa ɓamtare fulfulde amin yontam gummoɗen daroɗen koyi saabu darde yonti so tawi tuuba haako ene wooce ndeke punti ene bacce bandam en ɗi punti hankkadi yoni so doole donki ko doole ɓamtotota yo Allah yurmo yaafoɓe ɓen salinoɓe yaware dari dadi cali yaware e faware jingani leñol muɗumen ko gonga ɓe tuɗɗima leppi leydi kono leydi tuɗɗiɓe leppi teddugal no humpite on ko donede hannde ɓurani ɓe yettede won noon dadiɓe hannde ɗo jullaji lan saliɓe yaware eɗen mbiyaɓe kamɓene yo Allah wurnu sellina sembinaɓe en mbi sankiɓe ɓe ko donede ɓurani ɓe yettede kono yo Allah wurnu sellina sembina ɓen daraniɓe ɓurale ɓamtare leñol meɗen e diina l'islam meɗen e sunna nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sagataɓe fulɓe onon susɓe gacce hulɓe gacce suddiɓe ñiƴƴe gajalleje renoɓe cayje jamma buunaji wendogo ɗi campagne dewle ɗe kamatine aljannaji ganden koye neban wona daha saka cuwa picca so tawi kosam dogi molima e lacciri ɗaccanen moliɗo Allah ni mawɗo yere doro diallo wino ɗaccanen moliɗo Allah haalaɓe ko nafata e pular mbi wadude e tikkere ɓuuri wadude e nimsa bandiraɓe fulɓe namtoɗen e kalmeɗen beele ɓoccitaki en so ɓoccitima en kawjen mbemen bembeɗen lawol ɓamtare majjira en ganden koye dañcude ko wasno wona hunde newide e oɗo aduna bandiraɓe tedduɓe dañcude ko wasno wona hunde newide e oɗo aduna nde Allah tagui ɗeɗo gueɗe jeenayyi koye leñol meɗen adi yirede ɗum bandiraɓe tedduɓe ko leñol ngol adi yirede ɗum ko leñol ngol hutorto ɗum ko leñol ngol gondirta ɗum hollen gueɗe jeenayyi naggi mbaalu mbeewa puccu ngoloba mbabba ulludu rawando e gertogal e nder hakkillantagal e ƴoƴre fulɓe ɓe pecci noɗi guurirta e gurdam majje nagge mbaalu mbeewa ayne rene ngoloba puccu mbabba tongue ma sanne ƴewte ulludu rawando e gertogal ndunne ndenten bandiraɓe tedduɓe ndenten nafoore ina hen wooti caloɗen feccede saabu ɗum noddi ko ayare meɗen wona jaɓen feccede mukk ɗum noddi ko ayare meɗen ndenten caloɗen serde jeeboɗen ɓe bonɓe bonnoɓe adduɓe mbaylani ɗi waylani joote e kala ñalawma ene pewna kure ene timpo ɓesguji meɗen kure kala ñalawma e pewna kure ne timpo gure meɗen kure ɓamtare ɓaɗeɓe noon noddi ko doole meɗen miijoji meɗen e peeje meɗen noddi ko ɓamtare ɓaleɓe noddi ko peeje meɗen ɗum noon denten ndetinen doole meɗen
e miijoji meɗen e peeje meɗen kane pellital meɗen ko ni Alhaji Baba Baydy Mal wi. Musidɓe tedduɓe, so tawi en ndendi fof en denti en peccitima koye men, añɓe men so ngari donkata dammulet ɗo naatiri ngam fusde renduji men. Gila hanki ha hande ken fulɓe ha janggo ha wattan janggo kaleten ko ɗemgal Pular. Wata jaɓen ɓe mbayla en walla ɓe mbaylita en. Aduna ko jolna ƴeŋna, aduna ko jalna woyna. Neɗɗo fof mo artirani hakkille hande o miijaki hade makko wiide walla hade makko wadde e nder oɗo jamanu hande mo gonɗen, bandiraɓe tedduɓe, ɓe pusa leñol ma, ɓe mbara en ɗamma, ɓe gubba sagataɓe ma, ɓe jaaha ɓe gulloyo, ɓe ngara ɓe tawtore wirwirde. So ɓooyi ɓe ngara bandiraɓe tedduɓe ñamde ma. Yo jomiraɗo wallu en, onon rewɓe worɓe sukaɓe mabɓe woɗɗuɓe badiɓe, on jarama ha wawtu ngo so jomiraɗo newni.